Salamu alaikum. Amarya. Amarya. Eno aɗo ɓerni ɗo. E ɗume waɗi ma yeccamle ɗume waɗi ma? Ami woni ɗo ɓerndi am ɗo suni. Miɗon mari haaje wolde je seinatanmi. Nda Allah bo hokkima sa gorko je ɗo yima. Nda bo mi gimo a famtu. Allah hokkima sa ɗona haala petel. Ndama ha gimol am yowa ha gimol am jam yiɗi waɗgo ɗo. Nda gimol album kesum. Nanu gimol man. A heɗita fama bo ɗum. Yowa nanu ɗo gimol kesum ko yasimi wurtinayi sai an premier nan go. Seri koko yowa amarya nanu kadi fuɗɗam man nda bani. Don wayo ayye bebe am taran ɗo fuɗɗam man ayye sheri mi yiɗi ma tan a fami ɗum to nda ɗo to mi laari gite ma daran sai mi ɗon ni numtoya daran sai mi ɗon ni numtoya gite maɗa ba je paɓa tan jalu bebe ɗo premium kadi bo a heɗi tammi nda ɗo bo série si to mi laari noppi ma tan to mi laari noppi ma tan sai mi siftora ba je bojel tan to mi laari kine ma mi siftora buta gaynako to mi laari reduma tan sai mi numtoya sai mi numta londe manga nyitunga kadum ɗo yima diga nane kam Anda ko aɗon yiwa diga nane ɗo na.